Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ko ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi mbinomami ɗe ganduɗa ɗe ngala e nder fatiha, koɗe jeeɗiɗi: tati dow, nayyi less, renta wona jeeɗiɗi. Ay faa jorɗo e faa toɓɓuɗo ngala e nder fatiha. Jaatongu e jaacawɗo ngala e nder fatiha. Cintoyɗo e cintoyɗo piccuɗo ngala e fatiha. Jippoles e suuno-endu e raakoyngal e haatongu e haacawɗo e zeyyin ngala e fatiha. Lesto noon ko tunngol mbiya faja cun sarra hazun, ɗi gona jeeɗiɗi. Faa o woni faa toɓɓuɗo, jaacawɗo o woni jaatongu, cinara o cintoyɗo piccuɗo o nan ɗon, ay suuno-endu, raakoyngal, haacawɗo, zeyyin. Ɗum woni faja cun sarra hazun. Ɗeɗo karfeje jeeɗiɗi ngoni ngala e nder fatiha. Ko heddi ko fof ene mofti e nder fatiha. Nden noon teskoɗaɗe, gandaɗe, bindaɗe, jangaɗe, mbawaɗe. Faa jorɗo, jaatongu piccuɗo, cintoyɗo piccuɗo e suuno-endu, raakoyngal, haatongu piccuɗo, zeyyin. Faa jorɗo, jaatongu piccuɗo, cintoyɗo piccuɗo e suuno-endu, raakoyngal, haatongu piccuɗo, zeyyin. Ɗum woni faja cun sarra hazun. Ɗeɗo jeeɗiɗi ɗe ngala e nder fatiha. Wadde karfeje keddiɗe ma won nogas e goo harfere aɗe mofti e nder fatiha. Ɗeɗo noon ngala e nder fatiha. Sa rendini fo lawol gotol wontoya karfeje nogas e jeetati wona limtoma timmi. Hankkadi kala ko winda a janngani andu ko alluje ma ɓennuɗe ɗe ngoni ɗiggani. Hankkadi eɗen keblono yahande rendinoyde karfeje ɗe mbawaɗe janngude. ƴette kuɗimon e karneji mon, mbañirɗon janngon ɗigga. On koola koye mon, ƴeewi camorɗo on ɗakkoɗon sara makko, kollonmo o walla on ha jiyon lawol. On yamana walla on, nodde en 00221 77 906 14 81. Mbaɗon Yaya Ly WhatsApp o jiyanmo garon caggir saggere mon. On caggani ko ɗum jiɗmi, yo Allah wallu, yo Allah nawnu, yo Allah reen. O ko musidɗo mon, giɗo mon, almudo mon nder e bowal, Yaya Ly, Kolda Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamin. On jarama, wassalam.